C'est fini. Salminaama, on salminaama. On nande lan ko feewi. Jam e kisiyee mon, mi salmini on, torike on saakitugol o vidéo muraadu moƴƴu, saakito mo moƴƴa non. Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray ko adii kon taw, o vidéo wonaa fii yimɓe kodeeɓe, yimɓe ɓe alaa miijitaagol ɓe, yimɓe tawooɓe kamɓe, ko woni woo ko goɗɗo miijitantoo ɓe, ko goɗɗo yi'anta ɓe. Kamɓe ko kaari wi'i woo ko ɗum woni ton, ko kaari faami woo ko ɗum woniri. Ɓe alaa hakkil peesugol, etugol ko yewta, ɓe alaa taskande hay e huunde. Haray ɓen ɗon ɓe tawaaka e yewtere men nde. E kadi miɗo mari lanndagol ɗon, ene, en tawi lislaam, en tawi aada. Islaam on, hakkunde men e cippagol nela e wahayu on, ko duuɓi 1400 e goɗɗum, habbolantal na? Duuɓi 1400 e goɗɗum. Laamateeriiji waɗi. Karamokooɓe heewɓe feƴƴi. Ene hiɗa hoolii ko Nelaaɗo jonni kon tigi tigi haa hannde ɗum no tabiti, no wooda, jillaali hay huunde, ɗuytaaka, ɓeydaaka, huunde heɓɓitaaka, ɗan mari on preuve. Ene finaa tawaa mo tawɗen on, ila wi'aɗen Fulɓe, mawɓe men sinci dawla, sinci laamateeri, sinci alislamaaku Fuuta, e yarli ko ko tawruɗen mawɓe men, e yarli fow ko ko moƴƴi, e ka faljereeji no ton. E haray ɗum miɗo lanndi on ngal lanndal tawo. Ko adii kon meɗen heɓora ndobbo tiga e Nebban Ture. Hatonjinɓe woo no waawi men noddude 628 01 35 04. 628 01 35 04. Alhamdulillahi, ko Docteur Muhammadu wuuri. Mi heɗii hanki. Mi anndaa o vidéo ko neeɓuɗo ba ma neeɓaa. Kono non ko hanki mi heɗitii. Fii ko yowitii e sunningol ɓee sonnaaɓe. Ko mi jaɓunoo kon, ko mi hoolinoo kon, e ko ɗum ɓe yewti. Kono heɗitoɗen yewtere nden, marɗo hakkil woo faamay. Ammaa non koodee faamataa aduna. Mi heɗintinay on yewtere nden, mi jonna on analyse, banndiraaɓe. E ko fii honɗum? E ko fii honɗum waɗani ɗum ɗon? Daroo kadi wi'a, debbo si salanike moodi mum, malayka huɗay mo haa weeta. E hoore on ɓuƴii mo. Pellet ko ɓuƴugo. Mahi. Haa banndiraaɓe. En yetti Allah ko longini ɓe ngol ɗoo konngol, ɓay ɗum ɗoo ko kamɓe maaki. Wonaa tindi, wonaa taal. Bashir. E femmbugol leeɓi laɓorɗi ɗin e leeɓi wonayɗi ka soɓe ɗen yaltirta ɗon. E Amadou, ƴettu Bashir, yahu ka yaasi. Yehe Bashir ka yaasi, am gayno. Wono sera awra on fuu. E ittugol leeɓi lewñarki ɗin, e ɗuytugol sunsungooji ɗin, e pennutugol peɗaali ɗin. Woɓɓe na peƴaali, woɓɓe na peɗaali. Ɗa e ƴa. Ha? Menen, men ƴetti ɗa on. Taƴini non ko menen ɓuri waawde pular, ko menen ɓe hirnaange ɓen. Ha? Wonaa onon Cheikh Mari la ka. Ko sunninegol. Neɗɗo nde himo tagee, haray huunde ɗuytaaki e makko. Alhamdulillah, ɓe maaki nde Allah taga goɗɗo, wo haray huunde ɗuytaaki e makko. Ko non woniri, si ar ɗuytaade, haray no waawi wonde jilli. Sabuna Allah kanko ko faandi ko tagugol timmina. Kono non kadi Qur'aana himo yewti, wa ghayru mukhallaqa. Qur'aana no yewti wondema Allah himo taga toɓɓere maniyu nden o timmina aaden, goɗɗum o ronka timminde. Ɗum en seedike ɗum ɗee balɗe. Boobo no heɓa fayda, mi anndaa si ko koyngal gootal o jogii. Haray ɗum ɗon, Allah no waɗa ɗum ko jarribagol non, ko ndarndagol non jamaa on. Ma hara ɓen tigi koye keneeli hawri. E saa'iiji niɓɓutuɗi ɓe hawri. Waɗira non. Haray kadi ɗum ɗon, Allah himo taga o ronka timminde few. Mo taga goɗɗo, o ɗuyta mo. Ko ɗum non kadi mo yewti ɗum ka Qur'an. Kono non ko ɓuri ɗe ɗuuɗude kon ko wiyeten 90%, haray tagudi ndin no timmi yo ɓandiraaɓe. Ko goonga. Ko ɗum woni fitra. Kono no haani ka goɗɗum ittee ton, ka awra makko, si ko gorko, e haray no woodi ko suumi ɗon, kunguru. Mi sikki ɗon nande ko Pular ɗo wona wowleede. Min non mi alaa ɗo faamingol goɗɗo. Sabu nan no woodi sogolooji ɗi faamata aduna. Mi alaa ɗo fii yo goɗɗo faama. Ko hollugol on tun, min ko mi fiɓi kon jaka ko ɗum kamɓe kadi ɓe yi'i. Wo gorko. Gurun. Ko gurun ɓe wi'e, na huyre. Ko gurun he heɗite. Suumu kun ɗon, kun no haani taƴeede ittee. Naam. Ko waɗi kun ɗon si kun woni. Fii honɗum kun ittantee? Banndiraaɓe, heɗitee docteur ko ɓe maaki. Ko fii honɗum gurun kun paykun cukalel jogitii ka hoore tuuba mum? Ko fii honɗum kun gurun ittantee? Heɗitee importance o nani, heɗitee ɓay kon fulɓe nani. Heɗitee moƴƴa, ko fii honɗum cukalel goroy koy wona sunninaneede. Ɗon woni bonfon, booton, tuundi no waawi maragol ɗon, microbe ɗi no waawi maragol ɗon. E si on tigi hellifaama kadi, on jomboyi, haray hettugol aalahun eelotookun kun tigi jogii kun hasasiya. So'ay kun kun tigi tigi, dakmitoo, haray kun buumi. Allahu akbar, walillahi alhamdu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Masha Allah. Wow. E yo cukalel gorel ngel, kun gurun ɗon ko kun ittante, ko fii wata kun maru ñabbeeli, wata kun maru microbeji. E fii kadi si cukalel ar ƴoƴude wona kellefuye jomba, ko fii kun puñahun ɗon. Parce que kamɓe naa non ɓe wowlirne, min mi wowlay mi laɓɓinana on. Puñahun kun, ko fii no kun hettora, ɓayri ko kun woni aala, ko kun so'ata plaisir, ko kun si yiidi e debbo, ko kun heɓata beleeɗe, haa kun tiwra. Jaka ko kun non yaltinta mani on fampo. Ah, ok. On jaaraama, docteur, machallah. E haa sunningol worɓe ɓen, c'est efficace, c'est très important. E, ko ɗum waɗi, kun ɗon ko taƴugol kun itta. Naam. Ɗum ɗon, taƴugol kun ɗon itta, ko ɗum wiyetee alkhitan, sunninegol. Sonna ɓen kadi, haray goɗɗum no ton ko haani. Heɗitee min ko ɗo goy, min ko nde, ko ɗo wonɗen arde, ko nde yewtere ɗo pes, parce que on nanii ɗum ɗo. Nafoore, importance ko waɗanaa gorko kon. Jooni heɗitee ɗo debbo, si tawii kun wonu kun ɗon, ko problème honɗum kun mari? Ko honɗum itti kun? Heɗitee. Docteur Wuri, naa min dey, heɗitee ɓe moƴƴa. Heefeede seeɗa ittee gokkun. A, ono wiɗon honɗum docteur yo heefe? Ene non, ko haɗi ɗum haɗi docteur en e sifa maɓɓe, onon karamokooɓe, ko haɗi implique ɗo? A, onon docteur wonaa yo itte wiɗon, ko yo heefe. Ko fii honɗum haɗi onon karamokooɓe ɓen implique ɗon awa? E ɓe ñanneeɓe jooɗiiɓe hannde no wii kañum ko sunninooɓe. E yo wonaa yo itte, ko yo heefe docteur. E yo ko nii jaka. Ko fii honɗum heefani ɗum awa? Pourquoi? Est-ce que ɗum no haɗi debbo on, haɗay debbo yiidugol e gorko? Ko fii honɗum ene docteur ittani? Si ɗum ɗon ittaaka, haray faale maɓɓe, ko ɓe faalete worɓe kon ɗuuɗay haa feƴƴiti. Ɓe welaa haray daro, darnataa ɓe fayda. Allahu akbar. C'est fini. On yii, e yarli ko no moƴƴi, e yarli no haani. Ko teddini ɓe banndiraaɓe rewɓe wonaa huunde jaka. Ko fii ittugol tuuyo mo Allah waɗani ɓe. Rien que ça jaka. E jaka ko woni ɓe teddinde, ko fii en domin ɓe. Ko fii yaa jombu nayo naada. Wona samburji nayi nokku ngootu mo bee wona galle, tawata hay ɓen ɓe yonataama. Tellement que on ɓuƴii ɓe, on bonni doole maɓɓe. Tawa hatta hiɗa jombi nayo ɗa njaataade. Hara alaama njaatinde sinaa faale rewɓe. Ɗon sunninde ɓe. On alaa ɓe jonnude éducation sexuelle. Iɗon jogii hadisaaji. Si goɗɗo salanike moodi mum, moodi makko noddii mo mbalndi, o salanike mo, malaa'ika huɗay mo haa weeta. E julɓe, ko diina on ni? Ndo ko l'islam fenaande. Ko ko hocca. E addi non hadisji ɗon fof, mi yi'i goɗɗo no komanti, mi kirɗa. Hadisji ɗin ɗon, ko honto hadis yamirɗo yo goɗɗo sunnine? Adde mo min yi'a. Adde hadis ma aya Qur'an ka Nelaaɗo wi'i ma Allah daali yo rewɓe ɓen sunnine. Adde min yi'a. Amma sunningol worɓe ko sunna Annabi Ibrahim. Qur'aana no wowli ɗum. "Wa izibtala Ibrahim bi kalimatin fa atammahunna." No tawa e ɗum fembugol leeɓi ley no ki sunnintinagol. Annabi Ibrahima sunninno hoore mum banta. E jooni on nani, yakka seede mon fulɓe, yakka seede mon rewɓe, ONG e ko wonaa ɗum, fus alaa on sunninde, so wonaa bonnugol cembe mooɗon, bonnugol tuuyo mooɗon, yeebugol fii mooɗon. E ɓay non ɓe sali fii menen worɓe ɓen. Si tawno ɓe jaɓayno, menen ko guru wonaa itteede, onon ko hoyre teew. Menen kadi kumpuña on ɗon, yo min mekkiti hoore on men ndaara. Si tawi men heɓay plaisir aduna fii rewɓe. Ɗa feeti fii rewɓe, jooni wata gurun kun tun itte. Kun kucun teewu kun, hoore on kun, yo kun kadi mekkite ndaare. Si tawi, Fii on waɗanten ɗum. Ko fii honɗum? Ɗum ɗon fof na problème. Ɗum waawi waɗde. Mais on jaɓi, en gonɗini wondema ko ittugol doole maɓɓe ɗen. Ka, ko honɗum awa jaɓanten si ɓe salike? Malaa'ika huɗay ɓe haa weeta. Malaa'ika alaa golle. Goonga miɗo yiɗi goɗɗo, malaa'ika alaa golle. Ina huɗugol debbo wi'uɗo, "Ah, hannde on mi faalaaka de." Faalaaka. Goo alaa plaisir. Ma o sella, ma elle n'est pas en vie. Malaa'ika alaa golle, sina huɗugol sifa ɓe. Haray ko ɗum on heɗike. Ɗum ɗo ko fina ɗan tawɗen. Ko huunde fenaandeere. Nde alaa nafa. Huunde wootere jonnaynoo nde nafa. Tawata mawɓe men ɓen ɓe ne'ayno en needi ɗum kadi. Ɓe ne'a en, ɓe tafa en. Hinna si a jombaama, ko nii e nii gerdata. Hara en heɓay on éducation ɗon. Si a jombi, ko nii e nii. Kono éducation natin, rewɓe ɓe wonaa hay ko docteur ma kon ko ɗuytugol, ko ñanneeɓe wonaa jonneede yimɓe ɓen ɓe waɗira mone, woɓɓe sunnina goɓɓe hay laabi ɗiɗi wo laaɓaali, a innay ɓe lannda goɗɗum yo laaɓu. Kamɓe ɓe watti hoore maɓɓe njofooɓe. E voilà, ka fewndi ɓen. Haray ɗum wonaa diina. Nelaaɗo taw ɗum no waɗeede Madinatul Munawwara. Kon hadis ɗo woni mi heɗitaaki. Parce que mi heɗitaaki yewtere nden hannde lanni, parce que mi hendike ko mi faalaa ko. Ɓe wii noon no woodi karamokooɓe wonɓe jaɓude mbuuɗi ma ɗuma. Kono so on heɗike yewtere nde, naate ka page ɗon heɗita, so yi'on ettu, ettu on. Si a mari hakkil a faamay. Koko moƴƴinaa. Yo Allah noon faabo en fow, ñande daroyde yeeso makko, en tawde système ji, tawen vraiment ɗum ɗo hakkil tigi jaɓa. Pourquoi faire ça? Enen wonɓe ɗon ɓen e ɓe alaa ɗon, ko honɗum foti? Ko honɗum woni e problème o? Ko honɗum ittanta ko Allah waɗi ko? Fii honɗum ittanta? Pourquoi ɗuytanta ko Allah waɗi? Honɗum ɗuytanta? Haray mi acciti on. On jaaraama. Ndobbo tiga amen kon, waɗe commande ji ɗin, on heɓiray men ndobbo moƴƴo, bandiraaɓe. Bien emballé à 628 01 35 04, 628 01 35 04, 628 01 35 04. Waɗay on kadi Fuuta Jaloo on, meɗen heɓora 628 01 35 04, 628 01 35 04. E telema leydi Conakry, onon arɓe e vacances ji ɓen, on nodday ɓe ka 626 00 86 00, 626 00 86 00. Min salmini on, Allah ɓeydi jam, on jaaraama.